فصل نواقض الوضوء أحداث وأسباب. فالأحداث البول والغائط والريح والمزي والودي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe on calminama jurama on ñaganama Allah moƴƴere aɗa ñaaga sey gol woni lawol magadi ngol nde mbatta abonné chaine he ngam bindande kese garɗo fof o yettade ko noon si aɗa sohli jangude arab walla defte aɗa jokkodirta amen on ɗo numéro peñawol on. Aywa hannde garten koye faslu nawaqidul wudu pirtoje salligi caggal nde janngoɗen o tahara janngoɗen farillaji salligi sunnaji salligi ɓuri salligi. Hannde noon garten ko holko bonnata salligi ko ngannduɗaa ɗum sa waɗi ɗum salligi ma boni. ɗum ni ina fecce pecce ɗiɗi waɗi ko ahdathun wa asbab ko taƴe e sababuji. ko ngannduɗaa ɗum so tawi a waɗi ɗum tan direct salligo bonat nde ngannduɗaa no sa waɗi ɗum ina addan sababu salligo bonte. Ngardiroɗen fal ahdas so tawi ko taƴe ɗe albawlu ko tarate so tawi neɗɗo salliginima ha pari ɗe geɗe ɗe kalɗen windere men yewtude nde fof waɗi ɗum o yehi o taarima yo andu salligo on ɗon boni sabu ɗum ko taƴƴere jom salliginima ha pari taari salligo boni. Wal ghaid yaade dow wuuro so tawi jomum salliginima ha pari yehi dow wuuro salligo kadi boni. War rihu ɗaccude hendu neɗɗo salliginima ha pari acci hendu foti hendunde wonde sawtuwol walla alda sawtuwol on ɗo salligi boni. ko noonne almasiyu masiyu woni ndiyam jaltojam e gorko walla debbo saga dakame tokoso. Ayo alwaddi waddi noon kañum ko ndiyam jaltojam saga taare ɗum ne wona dakame addata ɗum kono ko naturellement yaltirta. ɗeɗo geɗe so tawi jalti e neɗɗo kadi ina addana salligo bonde. o wi wal asbabu so tawi noon ko sababuji ɗi e garen e diƴƴe ɗe saabu en mbino bawlu e masi e wadiyu ɗeɗo geɗe tati so tawi jalti e neɗɗo salligo muɗum boni. Bawlu ono gandirɗen taare jomum yari ndiyam ko ɓurtugo wonta taare walla tufam ko nandi hen jaram wonta taare. Se ko masiyu noon sabbinta ɗum ko dakamme plaisir mo jomum dañata e saga nde gondiɗo muɗum. Waddi kañum ni arata ko saga taare foti ko aadi taare walla ko caggal taare. ɗum woni taƴe ɗe wadde taƴe ɗe ko joyi so tawi jomum salliginima ha pari taarima salligo boni. Jomum salliginima ha pari yehi dow wuuro salligo boni. Jomum salliginima ha pari acci hendu salligo boni. Jomum salliginima ha pari masiyima salligo boni. ko jomum waddiyima kadi salligo boni. Wal asbab sey noon ko sababuji annawmu thaqil ko ɗoygol tekkungol neɗɗo salliginima ha pari ɗanima ɗoygol tekkungol ngol ganduɗa jomum tinani hay batte e tengol juuti ɗum addanta salligo bonde. kono so ɗoygol koyfungol ngol juutani tekkani ngol ɗon bonta salliki. Wal irma'u e fekkorde woni faɗɗade foti jomum koko faɗɗi walla koko yani yasid walla ko wawi wadde fof ha hakkilo latti wonude e muɗum salligo boni. Wa sukru e mandilde jomum salliginima ha pari mandili yari sangal walla kañum anndi goɗɗum ko yari ha hakkilo wirnima salligo boni. Wal jununu e kaaɗi so jomum salliginima ha pari Allah e hanga on salli kañum ni boni saabu ɗeɗo geɗe fof a andata so tawi heeɓima holko mbatta anda a taarima anda acci hendu a anda wadde noon ɓuri sirde ko ɗe geɗe sabboji gaddoji salligo bande. Wal qublatu e ɓuucinirede jomum salliginima ha pari ɓuucinirama salligo boni. Walamsul mar'ati jomum salliginima ha pari memi debbo walla so tawi ko debbo memi gorko salligo boni. ɗum noon e waɗi sar holko addanta salligo bonde e memde debbo walla debbo memde gorko ko in qasada lazzata so tawi nde o memannoma nde ɗum fanti hen dakamme. Ayo si on fantini hen dakamme salligo boni. Aw wajadaha walla ni o fantaki hen dakamme kono o dañi hen dakamme salligo boni. wadde ɗeɗo geɗe ɗiɗi ene memgol siko lakhdari wi ko
jomum mo salliginim ha pari memi debbo on ɗo salligi boni ko nonne kadi al sharti bonno salligo wa in qasda lazzat so fantim hen dakam aw wajada walla o dañi hen dakam o fantaki hen dakam mini kono Allah waɗi kam no memno debbo ole walla debbo mum gorko ole o dañi hen dakam salligi makko boni ko nonne o maktu zakari e memtade gorago mum bi batnil kafi to jo memtori ɗum kay reedu nawre jungo ngo aw bi batnil asabi walla reedu peɗeli ɗum bonni salligi jomum salligi après ƴetti jungo muɗum fawe zakir muɗum taw kay reedu jungo ngo salligo boni ko nonne kadi tawi ko reedu peɗeli salligo ne boni wa man shakka fi hadathin kala mo sikkiti e taƴere wajaba alayhi alwudu salligi waɗɗima mum kanko o salliginima ha pari kono o sikkiti est ce que o accani hendu walla est ce que o taara ko yejjiti walla ayi o sikkiti wonto taƴere on noon wajaba alayhi alwudu sallig waɗɗima mum illa an yakuna muwaswasan so wona noon tawa wona cikciknowo ina woodi yimɓe ganduɗa kala fof kamɓe mbaɗi koɓe sikkittoɓe est ce que mo waɗi est ce que mo waɗi est ce que mo waɗi on si sikki resi ɗum fala chey a alayhi hay hunde waɗɗaki ɓaɗo salliginima tan yo yaha o jooɗiya kono wa yajibu alayhi ghaslu dhakari kullihi min almazi o wi noon so tawi jomum yaltini masi ina waɗɗe muɗum lodde zakir o kala sey ko bawlu kañum hoore zakir o tan jomum lowƴata waɗi ko noon ko sey ko masi ko zakir o fof jomum lowƴata wala yaghsilu al unthayayni o cawli ɗiɗɗi noon lowƴataki wal masju o yi masju woni ko kalanɗen nano ko huwa al ma'u al khariju ko kañum ko ɗum ndiyam ɗam ganduɗa jaltojam anda shahwati sughra saga dakamme tokos dakamme tokos noon woni bitafakkur aɗa jooɗa aɗa micco ko moddanɗa e joom suude maɗa ɗum yalti hen aw nadar walla e darde woni aɗa daara debbo ha woodi ko yalti e maɗa aw gayrihi walla ko wona ɗum haala muɗum walla ko nandi hen ha masima yalti ɗum ɗon woni ko wiyete almasi ɗum so tawi heeɓi jomum salligi muɗum boni en même temps somo lawƴa nokku o ko zakir o fof o lawƴata amma bawlu kañum ko hoore nde tan waɗi kañum ko hoore nde tan lawƴete aywa noon jida e mani si mani noon kañum ko ɓandu ndu fof lawƴete aywa ɗum wonno ko faati nawaqidul wudu'i pirtoje salligi ɗe geɗe pirtete salligi fasɗum ko keerol la yahillu li gayri almutawaddi daganaki mo salliginade salatu juulde kala fof mo salliginade ngara tan juula ɗum dagaki wala tawaf wangade kadi daganaki wangade suudu kaaba foti ka kajjoɗi walla ka jaaɗo umra a salliginaki daganaki wangade suudu kaaba wala masu nuskhati alqur'ani alazim wala memde kadi deftere qur'an teddude nde so tawi atti salliginaki wala jildiha daganaki mani memde hay nguru ngu woni ko couverture deftere nde laa bi yadihi o mimirta ɗum jungo makko wala bi uud daganaki mo kadi mimirta ɗum hay leggal ay walla leɗɗal wa nahwihi o ko nandi hen daganaki weɗnade hunde jaggude ɗum ɓadde ndeno hunde ko an jagui ɗum jungo maɗa aywa dagaki noon masu nuskhatul qur'an illa al juz'a minha sona tan hen feccere e ɗin ɗon on ɗon juz'u al mutaallim wonande jangowo hen fihi so ko almude jangowo walla neɗɗo jangowo ayo en daginima memde hen feccere wotere wala mashu lawhil qur'an dagaki kadi mo alda salliki memde alluwal qur'an al azim teddugal ngal ala gayri lwudu taw jomum salliginaki illa li mutaallim so wona taw ko jangowo almude jangowo illa li mutaallimi fihi aw muallimin walla ni jangguinowo yusahihuma ina sellinamo ina sattanoma ɓeni ina dagani ɗumen memde qur'an so ko ana jangana jangguitani garawema qur'an sellata sa alda e salliki wassabiyu ko nonne kadi cukalel fi massil qur'anil e memdude qur'an kal kabir ñawor muɗum way tan kono ñawore mawɗo ni no mawɗo mo salliginaki dagaki memde deftere qur'an ko nonne kadi cukalel dagaki memde
deftere qur'an wal ithmu noon bakkato ronto ɗum ko ala munawilihi lahu tottuɗo cukalengel deftere nde ko on defato bakkato wadde suka anda hay batte hata tottu ɗum deftere sa wi ene hocci deftere ya haɗɗum ومن صلى بغير وضوء كلف مجول مجول دان سلك عامدا توك ومتيدم وما عندي وند جول دي سلك واز جول توان ولا جول توان دان سلك سلان مجان وتي ودي فهو كافر on ko kefeer hono an joni gandirɗa wonde julde taw wondani sallike ila ala hay gantu goto moƴƴani jaaɗa mbaɗɗa o foyema ñawore keferaku ka kefeero wal iyasu billahi noon ɗum eɗen mawla hen allah hay ɗum wonno ko fate la yahillu li ghayri mutawaddi ko noon ne faslun ko kerol yajibu al ghuslu ene waɗɗi lotgal walla lotgal ene waɗɗoro min thalathati ashiya'in geɗe tati mbaɗɗinta lotgal ko adi hen fof ko aljanabati ay yajibu al-ghusl min al-janabati yajibu al-ghusl min al-hayd yajibu al-ghusl min an-nifas ɗeɗe geɗe tati mbaɗɗinta lotgal joni holko woni janaba fal janabatu qisman o wi janaba noon janbugol ko pecce ɗiɗi ahaduhuma ko khurujul maniyi bi lazzatin mu'tadatin jomum ene wonda e janaba holko addanta ɗum wondude e janaba mani muɗum yaltude holko addin mani yaltude taw ko bi lazzati mu'tadatin taw ko dakam gadaraɗo fi nawmin foti ko e ɗoygol jomum ɗanima hoyɗiti wonde ene wonda e debbo goɗɗo walla debbo ɗanima hoyɗiti ene wonda e gorko goɗɗo ha mani muɗum yalti hen on ɗon o janbama woni ko janbuɗo o wondima e janaba sabu o yaltini mani e aada gadaraɗo aw yaqazatin walla ni kanko o ɗanaki omo fini bi jima'in taw omo rende e joom suudu makko ay o wonde e joom suudu makko ha mani yalte makko on ne kañumne ɗum ko bi lazzatin mu'tadatin on koko janbi ayo oɗo ɗeɗe gueɗe mbiyete janaba wadde o woni feccere adin feccere ɗimmire nde wa thani ko maghibul hashafati ko wirnude hoore gorago ngu fil farji e farji debbo o man ra'a mana sey jomum wondi e joom suudu muɗum walla hayso wona joom suudu muɗum o wawi wonde foof a ƴetti mani hoore zakara nde a wirnide ɗum e farji tan hiisa mani yaaki a janbi janaba lotade janaba waɗɗimama ɗum waɗi o wi wathani feccere ɗimmire nde ko maghibul hashafati ko wirnude hoore gorago fil farji e nder farji wa man ra'a fi manamihi kala noon mo yi e ɗoygol muɗum kanko o ɗanima o hoyɗiti fi manamihi ka annahu yujami'u o wayno gonɗo e wondede ni walam yakhruj minhu maniyun kanko o hoyɗitima wonde omo wondi e debbo kono noon lam yakhruj minhu mani yaltani e makko nde o finini o yiyane ɗo liɗo ene leppi yiyan tub makko ene leppi walla yiyan wodere makko ene leppi on ɗon fala shay'a alayhi hay hunde waɗɗaki hay so yi wonde ɗoygol makko hoyɗitima wonde woni kay wondede kono noon kuuɗe to wonno o fini aydara yaltani e makko ngol ɗon on ɗo maghibul hashafa jiidata e maghibul hashafa mo ganduɗa fil yaqaza maghibul hashafa ma waɗi e ɗoygol ngol jiidata e maghibul hashafa ma waɗi e ko wona ɗoygol ngol si ko wona ɗoygol kam so wonde debbo tan foti o yandini walla o yandinani mo janaba waɗɗimamo lotade te koye ɗoygol waɗɗaki si o yandinani aywa ɗum waɗi o wi walam yakhruj minhu mani fala shay alayhi wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisan wa man wajada kala fof mo tawi fi thawbihi maniyan yabisan wutte mum tawi hen mani mo ganduɗa ko jorɗo manam mani mo ganduɗa guila mani yahande ɓooyi seeɗa ko noon la yadri mata asabahu o anda oɗo mani holde o heɓimo o miijima hawo tampi kono kam o ronki andude oɗo mani kam takkuɗo e wutte makko walla e tuubi makko walla wudere makko o anda holde heɓimo ay la yadri mata asabahu ay oɗo hol ñawore muɗum o wi ko irtasala yo looto
wa aada ma salla o fellito ko julno min akhir nawmatin namaha sakket ɗoygol ngol sakkiti ɗanade ngol yo firlito juulngu o juula yeru ki kanko hande o juulino tisibar o juuli tisibar Allah waɗi o wotti ha para waɗani ayo nde waɗani nde noon o fini yo salgini o juuli takkusan futorini o juuli geƴƴini o juuli ha omo lelo mo ɓorti conci makko o yi hen mani mo ganduɗa mani o ko jorɗo en gasa wonto guiloɗaɗi ɗo tisibar nde nden mani heeɓi ɗo holno waɗata o yahata o lootoyo so lootima o fillito takkusan mo julnowo o julta kadi futur mo julnowo o julta geeƴe mo julnowo ɗum woni ñawal makko o wi ko man wajada fi thawbihi maniyan kala fo mo tawi wutti muɗum mani yaabisa mo ganduɗa ko jorɗo la yadri te o anda mata asaba holnde oɗo mani heeɓimo ihtasaba yo loota wa aada o fillito ma salla ko julno ko min akhiri nawmatin ummade sakket ɗoygol naama ha fihi ngol ɗani muɗum ayo ɗum woni ko fate janaba aywa ina woodi bo ndiwɗen woni hayd holko woni hayd kañum woni fiilayru woni fiilade aywa tawi jomum fiilima woni ɗum aranta ko debbo woni ƴiƴam jalto jam e jomum debbo chaque lewru ɗum woni wiyete hayd ɗum no ƴiƴam wiyete hayd tawi jomum ina arana mo ganduɗa kañum ɗum ɗo wani sowaki ina arana kadi hay cowiɗo hay sinno ko aranta cowiɓe ko heewani kono ina arana mo ganduɗa ko cowiɗo mais en janggoy ɗum yeeso kono noon waɗi nifas woni ƴiƴam ɓesgu woni ƴiƴam ɗam ganduɗa ka jibinɗo ƴiƴam jaltojam ɗon ɗam saaga jibingol ngol ɗam ƴiƴam wiyete an nifas ɗam ƴiƴam kadi so tawi jomum heɓtima jomum ha jomum dartima ƴiƴam ɗam dartima ina waɗɗe jomum lootoyo kono noon hayd so ƴiƴam ɗam dartima woni fiilayre ina waɗɗi jomum lootoyo aywa ñon ɗeɗe gueɗe fof sikki ɓiima hankkadi ina waɗɗima lorngal ɗum waɗi mbiyen faslun fi faraidil ghusli garen ɗe farillaji lotgal waade noon ɗeɗe gueɗe so waɗɗima ka poɗɗo lootade aɗa foti andude holno lootorte ay faraidul ghusli farillaji lotgal anniyatu ay taska gile tan e farillaji salligi ha joni eɗen kaala anniya kala fof gollal ngal mbatta fuɗɗoro ɗum anniya sabu neɗɗo sa faɗ looto kono noon ɗam ngol ɗo lootugol sa yiɗi sernude goɗɗe ɗe a anniyitu hay sinno ina waɗi mbaadi mum ganduɗa ko keeridi anda shuru saanga puɗɗugol saangol puɗɗoɗani tan ko nden loototoɗa gandiɗa aɗa loota janaba lootogal janaba noon wona hunde wonde compliqué no feewi sa jomumen ina keewi ko namditto ina waɗi hen enquête kono wona hunde sattude sen pari janngude ɗum ha andu wona hunde sattude aywa ko adi hen fof ko anniyade ɗum ɓuuri hen himmude ɗimmijo ko alfawru ko yaccade en pirtino ɗum e salli ko fate darse meɗen salli ko waddalko e yiggude wol umum e huftidinde ɗeɗe gueɗe sa waɗi ɗum tan andu a timmini lorgal janaba yiru an a heɓama janaba farilla o ngam timmina ɗum koma ganniɗa ko ɗiɗi deggodira ko mbatta ko mbaɗa ɗum lawol gotal gasa tati addal ko yiggude manam kala fof ɗo mbaɗɗa ndiyam jigga ɗum guila dow ha less wat feere tan kala fof ɗo ndiyam ɗam memi jigga ha laaɓa walla umum huftidinde ɓandu wat feere ha ɓandu ɗum fof memi ndiyam guila dow leeɓi ɗi wat feere ha leeɓi ɗi memi ndiyam wat feere sewi ko warde wat feere warde fof memi ndiyam leppi cipag an fof sa leppi cipag a sentiri wonde ɓandu ma fof leppi e ñorɓol ɗi fof a nanni hen ndiyam ha ɗum timmi a yiggi a annima lotade janaba andu an lorgal ma janaba timmi ɗum woni lorgal janaba yeru san ari wonde janaba a ƴetti panma ndiyam a annima lota janaba ƴetti panma podma a jurtima aɗa yigga aɗa juwo aɗa yigga aɗa yiggi nafkeje ɗe koyɗe ɗe dow less handi ɗo kam ala fof ɗo hedde ɓandu ɗo ɓimani ndiyam andu salligi ma lorgal ma janaba timmi aywa ɗum noon holko serno ɗum e jiwade e jurtade woni anniyo ɗo ka ganniyiɗo lotade
to non ka gonɗo tan e lawtade aada ka gulaɗo a lawto walla ko nandi hen kono ko ɗum gotum aywa ɗum woni farillaji wadde sa waɗiri noon andu farillaji fof a timmini so tawi ko heddi ko nannani sunnaji ko nandi hen joni garen e sunnaji ɗi wa sunanuhu sunnaji lotgal ghaslul yadayn ko lodde juuɗe aywa lodde juuɗe ilal ku'ayn ha yetto koye ŋeƴƴe kal wudu hono tan no mbaɗirta salligi ni ko noon mbaɗirta e sunnaji aywa sunnaji haɗama lotade holno mbatta walla haɗama salliginade a lawƴa juuɗe maɗa en jangguino ɓe salligi madmadatu wofƴikinade en jangguini ɗum istinshaq walla istinsar ɗe geɗe fof en jangguini ɗum wadde sa ari e lotade en jeeya sunnaji ɗi lodde juuɗe ɗi kal wudu hono mbaɗirta salligi ni walla madmadu wofƴikinade istinsar ƴettude ndiyam nana ɗum hen yaram ma jaltina woni kañum istinsar o istinshaq woni nanɗum ndiyam ɗam al istinsar woni ñettikinade ko noonne kadi ene jeeya hen ghaslu simakhil uzni ɗo ala e salligo ghaslu simakhil uzni woni holɗum woni lodde e gudde noppi ɗi manam wuddere nande e nofru ndu loota ɗum ƴetta fiɗoyde ma nana ɗo e nder nofru ma ndu jigga wa hiya athuqbatu addakhilatu fi ras sa anda holkono simakhul uznain woni wuddere nande e nofru ndu e hoore nde ɗum woni wiyete simakh wadde ƴetta jungo nana ɗum e nofru ma nde no wuddere lowƴana nde laaɓa wa amma safhatul uzni so tawi kadi ko lahal nofru ngal fa yajibu ghaslu zahiriha wa batiniha maan ene waɗɗi lodde ɗo feeñi hen ko eɗo wurni hen ko kala ko feeñi hen ko woni lahal ngal sa hocciti e nan ko jeeyata noppi ko hette bowol ko ɗum woni zahir al uzni se noon koko hette hoore ko suuɗi ko ɗum caggal ko ɗum woni batin uzni wadde saɗa lowto waɗa feere jigga nofru ndu kama to jigga no to laaɓa ndero e bowol o kala aywa ɗum woni sunnaji ɗi wadde a waɗi tan no salligi ni aywa yo mbaɗen fadailuhu ɓure sallig al bidayatu bi ghasli najasati en jeeya fuɗɗorade lodde soɓe o aywa a wonde janaba mbat feere tuggagel wuddalila less loota soɓe o thumma zakari caggal ɗum loota zakari o ay fo yanwi andahu anni ɗon hen omo loota zakari o omo lootogal janaba thumma a'da el wudu caggal ɗum noon o waɗa holno waɗirne salligi ni o loota taɗɗo salligi ɗe marratan laawol gotol aɗan te salli ko laabi tati o waɗata sunnaji kono ɗo noon ɓura ɗe kono ɗo ɓural ngal ko wadde ɗum laawol gotol thumma a'la jasadihi caggal o fuɗɗoro ɗo ɓurtode e hoore nde o tellini ɗum less e a'la jasadi woni fuɗɗorade hoore nde tellini less wa tathlithu ghasli ra'si e taɓɓinde lotgol hoore nde mana hoore nde ƴetta ndiyam juuɗe maɗa juppa ɗum e hoore maɗa ha timma laaɓi tati sa yuppi ɗum noon jigga ɗum jarta ha sukundu ha hoore nde fof leppa ndiyam ko noon wa taqdimu shiq jasadihi al ayman ko ardinde bange makko ñaamo wa taqlilul ma'i e famɗinde ndiyam alal aada e terɗe wonde kalden ɗen salligi ni wonde a famɗinde ndiyam mbaɗa ko hakkini ko ene yonma aywa ومن نسي لمعة أو عضوا من غسله بادر إلى غسله حين تذكره ومن نسي كف ميجت لمعة فترار واتر أو عضوا ولا ترجل قوات تسلق من غسله الورق المقنقل أو عضوا ترجل ترد الورق المقنقل جافل بادر إلى غسله يو يا تشون في ودي لوت حين تذكر نو سفتر لتن يو يا لوت يالو ɗum noon walaw ba'da shahr hisinno ko fadde on lewru minte kam gila lewru ndu yowel toon gila meede kam min mi wonda e salli mijiti mi lootatono jejjimi lawƴude koyngal ngal walla jejjimi lawƴude junngo ngo ɗon hisinno ko woni caggal lewru siftor ɗum yo firlita ɗum o lotto ɗum wa aada ma salla qablahu o fillito noon ko adinde o lotno ko julno e lewru ndu fof o firlita ɗum wa in akharahu so neɓni ɗum bada zicri caggal o siftor ɗum batala ghasluhu lotgal ngal boni fa in kana fi aada el wudu jeyi noon ko e tar sallig manam so neɓni ɗum no siftorde o ɗum ɗo wani o yaccaki fewde fewnide ɗum lotgal ngal boni wadde si lotgal ngal boni holno waɗata
ɗo o fillita ko tergal ngal tan kono logal ngal hoore muɗum o fillitto ay sinon ko yijiti ko fin fa in kana fi aada al wudu on kalɗen nani kay terɗe sallige ɗe wa sadafu ghasl al wudu ete ñan fof mo omo saligino ɗum ajza'ahu yonimo ko yijitno ko yeru ko koye ko jungo yijitno walla ko hoore yijitno ete sa fof walla ko yeeso yijitno sa fof omo saligino omo sulmo wadde hay so siftiri yo andu ko saligintono ko nawori ɗum aywa joni nde piccirɗen ɗum ni waɗi ko farillaji waɗi sunnaji waɗi ɓuri joni sa yiɗi tan rewnu ɗum lawol gotol holno mbatta jomum wondi e salli wondi e janaba a ari a yiɗi lotade foti ko siwo joguiɗa walla ko satala joguiɗa walla ko mbaɗa jagade kala wat feere gardina anniya so wi ka jiɗɗo lotade logal sunna ngal taw aɗa nanne hen farillaji ɗi e sunnaji ɓurɗe foof ni mbatta sa ari a naatita rodde anniyowol ɗum anniya lotade lotagal janaba joni holno mbatta ƴetta ndiyam ɗam lawƴa ɗo soɓe wonɗo lawƴa soɓe fof ha laaɓa tuggi wudduno hetto koppi jigga soɓe o kala ayo joni sa yiggi ɗum ɗum waɗatma permettre sa are lotade saliginaade sa memtimo haajuma artata ɗon saka memta zakaro salligima ne bona wadde guila avant haɗa fuɗɗade salligo ko ɗon lawƴata soɓɓe o fof ha iwa sa lawƴi soɓɓe fof ha iwi noon kadi caliginoɗa eyi sa saliginima lawol goto aɗa andi holno saliginorte joni holno mbatta ƴettat ndiyam ɗam mbaɗa ɗum e hoore maɗa juppa e ndiyam e hoore maɗa fodde wonde laaɓi tati juppanɗe tati jigga ɗum ha yiggo ha horde fof hoore ndiyam joni a salliginim woni a anniyima a looti yeeso ngo a looti soɓe o a waɗi hoorde laaɓi tati joni holno mbatta ay hoorde laaɓi tati noon ɗe firtani noon ko laaɓi tati manam so tawi a waɗi hen ɗum timmani ɗum leppani ha joni ɓeydu wat hen wattu ha wona laaɓi joyyi noon so tawi timmama waɗa ha wona laaɓi jeeɗiɗi toujours hada ƴeew limanete kono a waɗat ha hoore nde leppa kadi telɗina ɗum si ha hoore nde leppi pecca ɓandu ndu sa fecci ɓandu ndu lotira ɗum banggue ñaamo ha laaɓa ndentoɗa noon guila memtade zakaro sa memtimi zakaro salligo bonat sa lowƴi ɓandu ndu fof pecca ɓandu banggue ñaamo lota nofru ñaamo caggal banggue ñaamo fof ha hawra so tawi hawri noon kadi mbaɗira ɗon banggue nano ha hawra sa hawri lowƴa koyɗe maɗa ɗum waɗi a timmini lorgal janaba ngal sa yaltiɗo so tawi a waɗani haydara ko ene bonna salligi aɗa wawi yaade julde tawa a salliginaki lawol gongol caggal nde kalɗen ko fate janbuɗo e jambuɗo holko waɗi mum lortgal kalɗen farillaji lortgal sunnaji ɓurɗe joni kalten ko faslun la yahillu lil junub dukhul masjid manam daganaki gonɗe janaba en kaali holko woni janaba on daganaki ɗum nadde e juma wala qira'atul qur'an daganaki mo kadi jangude qur'an illal ayata sona tan ko aya ko wayno aya wa nahwaha litta'awuz taw addantamo jangude on ɗon aya ko ngam mawlorade ko wayno ayatul kursi en e qul a'udhu birabbil falaq en birabbin nas kana den wala yajuz liman la yaqdiru ala al ma daganaki non o mo ganduɗa hattanani lotade ndiyam albaride ɓuɓɗam jomum ko wayno jalluɓe kañum cuusa lotade ndiyam ɓuɓɗam on daganaki ɗum an ya'tiya zawjatahu nde o arate joom suudu makko daganaki no wondete joom suudu makko sa andi sa pari lotade ɗo a wawa manam ma waktu juul yonta to aɗa jambi a wata julde ede fof addanma ɗum ko huldemo ndiyam on daganaki ɗum wondude joom suudu muɗum hatta yu'idda al alata haw waɗa préparé haw hebla genni kawel ɗo ganduɗa e mbawa lotade foti o wulnata ndiyam ɗam walla o ɓallina gaz makko so pari wulna ndiyam o yaha lotoyo so ɗum ala so andi wawa hutorade ndiyam ɓuɓɗam ɗam yo hoto yetta joom suudu makko illa an yahtalima sona taw o hoyɗi on kam fala shay alayhi hay hunde waɗɗaki ɗum jomum hoyɗi hankande janbi
wona kañum addani hoore mum so jom suudu en suusi ndiyam umma e wonde jom suudu ɓari ko hoyɗi ko janaɓe ɗo janaɓe ɗam wonata si ɗum ala daganaki mo yettat jom suudu makko sona tawa ko koyɗitiɗo wonde jom debbo o yaltini hen manijo aywa joni garen e talhis wonde rewtade windande nde sifa jawɗo o wi faslum ko keerol nawaqidul wudu'i pirtoje salliki ahdasun ko taƴe wa asbabun e sababuji fal ahdasu sey ko taƴe ɗe albawl ko tarade wal ghaid yaade dow wuro wal rihu ɗaccude hendu wal mazyu e maziyade wal wadiyu e wadiyade wal asbab sabboji noon ko annawmu ko ɗoyngol astaqilu tekkugol wal igma'u e fekkorde wal sukkur e mandilde wal junun e kaaɗi wal qublatu ɓoocinireede wala musul mar'ati memde debbo in qasada lazzata si o fanti hen ko dakamme aw wajada walla dañan dakamme wa massu zakari e memde ngorako bi batinil kaffi e newre jungo aw bi batinil asabi walla reedu peɗel ɗi waman shakka fi hadasin kala mo sikkiti e taƴere wajaba alayhi waɗɗime dow makko alwudu sadiginade illa an yakuna muwaswasan so wona o laato wonde ko cikciknowo on de fala shay'a alayhi hay hunde waɗɗakimo wa yajibu alayhi en waɗɗe makko ghaslu zakari lodde ngorago ngo kullihi kan ngorago ngo fof minal masi sey ko masiyiɗo wala yaghsilu o lotata noon al unsayeni cawɗe ɗiɗɗi wal masyu wiyete masyu noon huwal ma'u al kharij woni ndiyam jalto jam anda shahwati sango tuuyo as-sughra tuuyo tokoso ɓe tafakkur to yaltinta ɗum koye miijade aw nadar walla darde aw gayri walla ko wona ɗum fasɗum ko keerol laayi helu daganaki li gayri mutawaddi mo saliginaki salatun julde wala tawafu wona wangade wala massu nuskhati alqur'ani alkari azim wala memde deftere qur'an teddunde wala jildiha wona ngurungu wala biyadihi o mirta ɗum jogo makko dagaki wala bi udun o mirta ɗum kadi leggal wona heewi ko nandi hen illa al juz'a minha sona tan hen seeɗa hen feccere al mutaallim jangowo hen fihi wala massu lawhi alqur'ani alazim kono kadi memde alluwal qur'an teddugal ngal dagaki ala gayri alwudu taw jom allah salliki illa li mutaallimin fihi sona jangowo hen aw muallim walla janginowo o yusahihu ene sellinamo wasabiyu suka noon fi massil qur'ani memde dow qur'an kal kabir waytan kono mawɗo ni wal ismu bakkat o noon ala munawilihi defoto ɗum ko tottuɗamo alluwal ngal ala munawilihi lahu oman salla bi gayri wudu kala fof mo juldani e salliki amidan to ina tawi fo huwa kafir o ko kefeer wal iyadu billah eɗen mawɗo hen allah faslun ko keerol yajibu ina waɗɗi al ghuslu lotngal walla lotngal ina waɗɗoro min salasati ashiyani e geɗe tati al janabatu janbude wal hayd fi layr wan nifas e ƴiƴam ɓesgu fal janabatu janabude kañum qismani en fecce pecce ɗiɗi ahaduhuma goto e majje o khurujul mani yaltinde mani bi lazzatin mu'tadatin to yaltide koye dakamme gataraɗo fi nawmi foti koye ɗoygol aw yaqzatin walla koye pinal bijima'in to addani ɗum yaltude ko wondude joom suudu mum aw gayri walla sona mum wathani ɗimmijo o noon ko maghibul hashafati ko wirnude hashafa fil farji e farji man ra'a fi manamihi kala fof mo hoyɗiti e ɗoygol mum ka annahu yujami o moyano dendeteɗo ni tene walam yahruj minhum maniyun taw mani yaltade makko on fala shay'a alayhi hay hunde waɗɗakimo man wajada kala mo tawi fi thawbi cumcol mum maniyan yabisa mani jorɗo la yadri mata asabahu ito anna anna mani holno heɓimo ihtasala yo lootoyo wa aada ma salla o firlito ko julno min akhiri nawmatin ummarade ɗoygol cakkitingol namaha fiyingol o ɗaninogol faslun ko keerol fara'idul ghusli farillaji lotngal anniyatu ko anniyade anda shuru sanga natande lotngal ngal wal fawre yaccade wontal ko yiggude wal umumi huftidinde ɓandu wa sunanuhu sunnaji lotngal ghaslul yadayn ko lodde juuɗe ilal ku'ayni heddo koye ŋeƴe ɗe
كالوضوء نو سلجني تن والمضمضة فوف إكناد والاستنشاق صرب إكناد والاستنثار نيت إكناد وغسل سماخ الأذن اللود كد نبدأ وهي ساعدها لكون سماخ الأذن السقطة كودر الداخلة ناند في الرأس أوار وأما صفحة الأذن سينون كالحال نفرغ فيجب غسل ظاهرها إن ودي لود كفيني هنكو وباطنها كبرني هنكو وفضائله بري لوتنغل البداية بغسل النجاسة كفر راد لود النجاسة سبعه ثم الذكر تقول مريوتين هن ذكره فينمي عنده وأن يدون دولة ذكره ثم أعداء الوضوء تقول لود تر سلك مرة لاول ثم أعلى جسدي تقول فضل برتور بند وتسليس غسل الرأس تتبيد لور نقل هورنغ وتقديم شق جسدي أردن دبنج نعم الأيمن شق جسدي الأيمن وتقليل الماء فهم ديم على الأعضاء تر ومن نسي كلمة يجي تلم عطن فترار أو عضوا ولا ترقل من غسله لور الموك بادر يوياج إلى غسله في عود الود حين تذكره ساق دو سفتر ولو بعد شهر هي سنين سفتر مشتغل لور وأعاد سجد ما صلى كوجولنا قبله كأديب وإن أخره سوى النيب نيد بعد ذكره تقل سفتر بطل غسله لغنا بني فإن كان في أعضاء الوضوء سينونك اتر لسلق وصادفه هوري أمين هور دندم غسل الوضوء لرنغ سلنغ أجزاءه دميانيم فسلنك كير لا يحل للجنب دغناك ولند جنب دخول المسجد ناد جمع ولا قراءة القرآن دغناك جمع القرآن إلا الآية سناهن آية ونحوك نندهم donc للتعوذ مولا راد ونحوه كنندهم ولا يجوز دغاك لمن لا يقدر حتى نان على الماء البارد لو ترى الديام أبدم أن يأتي زوجته دا يترجم سور مك حتى يعد الآلة هو حبل جن كامل ولا هم دنغنا مولا رادهم إلا أن يحتلم وانا أهيدتو فلا شيء عليه ولا داكد أيوه عند الأمني بندن مدن kalfo jogiri hen namdol ina wawi wadde e less commentaire uji kono noon kadi sa waɗani abonné batta abonné sa yi kadi cohluɗo ɗum aɗa wawi neldude ɗum bandiraɓe ma naftoro hen in uridu illa al-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh